Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رفع العلم وأهله، وجعل العلماء هم الذين يخشونه ويتقونه. حارب ونهى وزجر عن الجهل بالدين. نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. كان خير معلم، أشاد بالعلم والعلماء، فقال: بأبي هو وأمي، صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. جعل الفقه في الدين من حب الله ومن إرادة الله للعبد الخير. ومفهوم المخالفة من هذا الحديث أن من لم يتفقه في الدين فلم يرد الله به خيرا. وقد مدح الله سبحانه وتعالى العلماء ورفع من قدرهم، فقال جل من قائل: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وكفى بالعلم شرفا وقدرا ومكانة ورفعة أن جعل الله العلماء ثالث الشهداء بعد شهادته تبارك وتعالى بوحدانيته وشهادة ملائكته الكرام البررة، ثلث بشهادة العلماء، فقال جل في علاه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. إخوتي الأعزاء، العلم شرف ومكانة ورفعة وفضيلة، يرفع الله بالعلم أقواما ويضع بالجهل أقواما آخرين. فيجب على المسلم أن يتفقه في دينه، ويستحب له أن يتضلع بالعلوم النافعة حتى يكون مفتاحا للخير، مغلاقا للشر، ينبوعا بكل أنواع الخيرات. فالعلم شرف، فيجب على المسلم أن يتعلم، لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في حديث صحيح: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, bajjo, seniiɗo, laaɓuɗo, toowuɗo, mo alaa nanndo, alaa yerodiiɗo, taguɗo nde tagoore fow, kanko tun, baynal kaafi wan nuuni, o wi'i ɗum kun fa kaana. En yetti o, ko kanko tun haanaa reweede, ko kanko haanaa jarneede, yettee. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, o waɗi en julɓe, o waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O neeminiri en neemaaji heewuɗi. E hino ko ñaametee, hino ko yaretee, hino ko ɓornetee, hino ka hoɗetee, hino ko foti ko ndaaree, e hino henndu ɓuuɓundu, e hino ɓuttu, hino teddule. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ɗum wonaani woni e waɗirde. No woodi wonɗo e waɗde ɗum. Oo ɗoo wonɗo e waɗde ɗum, en yettii mo, hiɗen qirranii mo wonde ko kanko jeyi en, ko kanko haanuɗen rewde, ko en maccuɓe makko. En yettii mo, o waɗi ganndal ngal ko maande wonde himo yiɗi joomiraaɓe ganndal ɓen. O waɗi ɗum non ko maande ko anndirtee ko hombo huli Allah. O towni fii ganndal ngal e annduɓe ɓen, o ɓanti fii maɓɓe, o manti ɓe, o wacci ɓe. En yettii mo. Ko Allah manti woo no haana manteede. Ko Allah manti woo hino tiiɗi, hino hitti, hino mawni, hino teddi. Allah mantataa ko tawata ɗum ɗoo ko puyndan, ko sama kala, ko meere. Hiɗen qirroo wonde Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko Allah suɓori mo giggol, neli mo haa e meɗen, neliri mo peewal, neliri mo yurmeende, neli mo e meɗen fii yo hollu en ko honno Allah rewirtee, yo janngin en. Hiɗen qirri wonde o jannginno, o laɓɓini, o waajii, o ɓangini, o feññini peewal ngal honto woni, o anndini kadi ko honto majjere nden woni, o rerɗini en yo en janngu, o rentini en wota en majju. Hiɗen qirranii mo ɗum, ko o nelaaɗo, ko o annabaajo, ko kanko ɓuri moƴƴude e ɓiɓɓe Aadama ɓen fow. Ko o suɓaaɗo, ɓurnaaɗo no mawɓe maakirta non, mawɓe men ko maakayno ko ɓurnaaɗo tageefu. Hiɗen qirri ɗum, hiɗen qirri oo ɗoo ko kanko ɓuri moƴƴude e kala jannginɗo taalibaajo mum. Kanko ɓuri laaɓude reedu kala karamokoojo. Kanko ɓuri yiɗande taalibaajo heɓugol moƴƴereeji ɗin denndanangal jannginɗo heɓi taaliba. Hiɗen qirranoo mo ɗum. O yottinno ko o nelaa kon, o janfaaki, o maranaali woɓɓe, o jonni ɓen ɗon, o ɗali woɓɓe goo. O waɗi en fow himo yiɗani en moƴƴereeji ɗin. Hiɗen qirranoo mo ɗum, toro Allah yo Allah juulu e makko, yo Allah juulu e sahaabaaɓe makko ɓen kadi, ɓurnooɓe moƴƴude e wonugol taaliba. Taalibaaɓe ɗoftiiɓe karamoko mum, ne'anii karamoko mum, neetanii karamoko mum, maanditii maakuuji karamoko muuɗum, hunjii ko karamoko mum maakata kon, yottini kadi. Yo Allah juulu e ɓen ɗon kadi, juula e heednooɓe e ɓen ɗon ɓen, jannguɓe e juuɗe maɓɓe ɓen, juula e kala moƴƴuɓe jaaɓondirɓe e ɗum ɗoo haa ñande darngal ngal darii. Wattida en e maɓɓe. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗ nde tolande men ɗo tolande nde o yiɗi o yarli. Haray mi jarni, mi weltanike ɓe mawɓe fewjooɓe e nde nokkuure ɗo, almaamiiɓe ɓen, conseillerɓe ɓen, salliiɓe ɓen, mokobaaɓe wonɓe ɗo ɓen, ɓe newnugol ngal tummbondiral ɗo waɗa ka misiide maɓɓe ɗo. En weltanike autorité administratif on kadi, kamɓe kadi ɓe newnugol, tawde si ɓe newnaali, laatataako, ko laamateeri maɓɓe. En weltanike ɓee ɗoo, en jarnii ɓe. En weltanike sukaaɓe organisuɓe ɗum ɗoo, ɓen waɗi yaha ara, noddi e telefonji, jindi, eti, ko yiɗano memminoowo, anndu no woodi ko woni ɗum e memminde. Ɓe kadi ɓe jaaraama, yo Allah ɗuɗɗinan en sifa ɓe sukaaɓe. Allah waɗu baraaji ko heɓotoo ɗoo ko ka feetirde maɓɓe moƴƴe. O okkora ɓe ganndal ɗuuɗungal, o okkora ɓe neweende e yaajeende e ɓuttu e teddungal e liimaanu, en fof okkoran timmoode moƴƴere nden. E onon musiɓɓe seeniiɓe ɗoo fof, karamokooɓe, e taalibaaɓe, e mawɓe, e sewɓe, e sonnaaɓe, e sukaaɓe, seeniiɓe ɗoo ɓen fof, fof nootii nduu noddaandu Allah. Tawi en fof ko addi en ɗo, ko fii yiɗugol diina. Mbela jo'o wonno on tigi heɓay ɗo konngol wondungol e ƴi'al sellungol ngol on tigi naftorta ñande goo ka diina muɗum. Gooto araali ɗo tanƴinagol heɓay ɗo fandaari, maa heɓay ɗo ñaametee. Ɓay ko sabu makko kanko Alla woni ko immini en fof, wuggini en, addi en ɗo, torike Alla, yo Allaahu yoɓu en haa weltoɗen, o yoɓa en haa o yoɓa en aljanna ɓurɗo toowude on. O waɗa nde tolande men ɗo sabu bakkaatuuji men ɗin fof ɗi yaafee, baraaji men ɗin ɗuɗɗinee, darajaaji men ɗin townee. O jantoo en ka mala'ul a'la dow. O mantora en e hoore malaa'ikaaɓe ɓen ton, Allahumma amin. Haray ko yewten ɗo ko raɓɓiɗi, hara en juutinaali haa ko waɗi ɗum wowlaama, wowlitaama haa ronkaama. Ko fii ɓural ganndal. Ganndal ko wi'etee no jogii teddungal e ɓural e moƴƴere, ko fof ka aduna ɗo ko ganndal ɓuri. Kala ko yiiɗon newike, naftoraama, haray ganndal no ɓaawo nde, ɓaawo ton. Kala ka tawɗon neɗɗo on sonjike, o tampi, o ɓittike, o rondike, o ŋaƴƴilike, anndu ko ganndal ngal lutti ɗon, ngal luttaa ɗon, ngal tawaaka ɗon, ngal wonaali ɗon. E gannde ɗen fuu kadi, ko ɓuri teddude, ko ɓuri hittude, ko ɓuri mawnude, ko ganndal diina Lislaam. Naamu, gannde ɗen no ɗuuɗi, al ulumu kathiratun, science on no ɗuuɗi, gannde ɗen no ɗuuɗi. No ton gannde nafayɗe, no ton gannde nafataa. Gannde ɗe nafataa ɗen no harmi janngugol ɗe, wano mbileyaagal. Ko noon e ganndal. Kono no harmi janngugol, ko waɗi lorra wonka e mum kan, no ɓuri nafoore wonde nder ton nde. E kala gannde ko tawata ko faandaa e majje ko mahdul idrar, ko lorrugol tun, moƴƴingol bombuji atomique e bombuji e chimie gaz, fii ko wara yimɓe tun, ɗum moƴƴiniraaka fii kulle, moƴƴiniraaka fii leɗɗe, moƴƴiniraaka fii pelle, nii tunte, kaaƴe, cehe, ko fii ɓiɗɗo Aadama tun ɗum moƴƴiniraa. Ɗum ɗo kadi, janngugol jannga ɗum ɗo sinaa fii ayɓe ɓen si moƴƴinii, no fewtini yiɓɓe Alla ɓen, yiɓɓe Alla ɓen kadi no foti e moƴƴingol kañum kadi fii ko dartora ayɓe Alla ɓen. Kono gannde ɗen fow, ɗen anndi gannde ɗen no jogii nafoore. Ɗii telefonji ɗo fof, so a yiɗi ƴetta jooni ka haala, ɗi naɓa, ɗi mara ɗon. Kala anndiɗaa ɗi woodi jonnite. Ɗi faljataa, ko no wowliraa non, ko non ɗi artirta. Si tawii faljere no woodi, haray koye juuɗe faljuɗon. Yewtuɗon, ko ganndal waɗi. No jogii nafoore. Kono ngal ganndal ɗo, sinaa hara annuyee jannguɗo moƴƴini on no moƴƴi, hara ko o faandii ko heɓugol moƴƴere aduna e laakara, ganndal ngal ko aduna ɗo tun, ko ɗo hattata. Moƴƴere nden ko ɗo hattata. Kono ganndal diina kan, wasi ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ɗum ɗon kañum rimay ko moƴƴere nde lannataa. Kala liwndu pooɗandu ma aljanna addan ma, ndun liwndu nafii ma. Ko waɗi addanii ma moƴƴere nde lannataa. Fiha ma la aynun ra'at, wala udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Ko woni ka aljanna kon e neemaaji, e teddule, e laamuuji, e ɓuttu, e fowtere, e bunngineede, e ñaama yara, e ndaarugol ko foti, e dakmitagol. Ko woni ton kon, yiitere yi'ataa haa annda ɗum ɗo ko ɗo hatti. Nowru wowlantaake haa ndu waawa maanditaade ɗum ɗon fow. Ɓernde waawataa miijaade haa annda. Idan, aljanna on non laawol muuɗum fii yo hewtoye ka aljanna ko ganndal ngal. Misdaqu dhalika qawluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Innal malaikata la tada'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yatlub. Al alimu yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al hitan fil bahr. Al ulama'u warathatul anbiya'i wal anbiya'u lam yuwarrithu dirhaman wala dinara walakin warrathul ilma faman akhadhahu faqad akhadha bihadhin wafirin. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, wal hadith bi turuqihi wa bi riwayatihi sahih. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallama maakani en ka anndingol en wonde aljanna no mari laawol. Kala huunde nde faalaɗaa henndaade no woodi laawol ka rewa fii no henndoraa nde. Kala huunde no woodi laawol ka rewetee fii yo huunde nden yo nde heɓe. Laawol kisal ko laawol Imma ko tariq hissi aw ko tariq ma'nawi. Imma ko laawol wallinaangol yi'eteengol, maa ko laawol alhaali. Si ko laamu faalaɗaa, no woodi laawol ka rewetee. No hee, awa mo faalama laawol, laamu dey, no woodi ka o rewa. No woodi ko ɗum doomirtee, no woodi ko ɗum ɗaɓɓirtee. Si ko sonnaajo faalaɗaa, no woodi laawol ka rewa fii yaa heɓu on sonnaajo. Si ko jawdi faalaɗaa, no woodi sabuuji watteeɗi fii yo jawdi heɓo. Si ko teddungal faalaɗaa, ɗum kadi no woodi laawi mum. Aljanna on kadi no mari laawol. Ko honno aljanna on ƴamirtee? Laawol ka aljanna on rewantee ɗon haa o hewtoyee ko ganndal ngal. Laaɗo maaki, sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, mo ƴettii laawol, fokkiti, ƴettii laawol fii ɗaɓɓoygol ganndal. Man salaka tariqan, mo ƴettii laawol ngol, fokkiti ka laawol. Honɗum fokkintinni mo? Ko yahugol Europe, kaa ko yahugol Amérique, ko yahugol fii njulayaagal, kaa ko yahugol ka ngesa, kaa ko aynoygol. La yaltamisu fiihi ilman. Ngol laawol ɗon ngol o ƴetti, o fokkiti, ko fii ɗaɓɓoygol ganndal. Iltamasa, ay talaba. Ko ɗaɓɓugol ganndal, ko ɗum yaltini mo. E ko on to wonno e seenaade, miɗo yaha ɗo fiinoyo. Ko on to wonno e yaade, miɗo yaha ɗo ka Ceerno Kaari en ɗo, e mi heɓa ɗon darsu. Miɗo jogii deftere, kono mi yaha janngugol. O ƴetti laawol, o fokkiti fii ɗaɓɓugol ganndal. Kano maaki, "Sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna." Sabu ɗum ɗon, Allah eltanay mo, o weeɓitana mo, o neemina mo, o newnana mo laawol aljanna on. O maaki ka hollugol ɓural ganndal, teddude ganndal ngal, malaa'ika ɓen cippitanto wonɗo e ɗaɓɓude ganndal, lesɗinna gabitti maɓɓe ɗin. No wirten noon, ɓe wanno mo gardabu. Ɓe ƴuwanoo mo. Malaa'ika ɓe ƴuwanto mo, kanko ɗaɓɓoowo ganndal ngal, sabu weltorgol ko woni ɗaɓɓude kon. Hakken ko ɗum weli ɓe, ko ɗum hitti e maɓɓe, ko ɗum teddi e maɓɓe. Hiɓe anndi oo ɗo ɗaɓɓi ko ɗaɓɓetee kon, ko kaŋŋeere nden ni, ko jaaman on ni. Nelaaɗo maaki fahin, fii wakkilgol en yo en janngu, o maaki ganndo on. Piiji ɗin fow ka aduna ɗo no toranaade mo Allah, yo Allahu yaafo mo faljereeji ko woni e waɗde kon, yo Allah ɓantu fii makko, yo Allah moƴƴin alhaaliiji makko ɗin, o wi hay liƴƴi wonɗi ka nder ndiyan. Hay colli ɗin ka weeyo ga. Ko ɗi siikata kon goɗɗi goo, e nder ko ɗi siikata kon, no nder ton, innugol Allah yaafo kaarijo, Allah yaafo ceerno kaari, yaafo karamoko kaari, yaafo taalibaajo kaarijo. Ɗum ɗo fof toranto goɗɗo Allah, fof fewta fondita, yo Allah yaafo. Sikkuɗen Allah salo yaafaade, tañina o yaafoto. Ɓay malaa'ika ɓen kamɓe yeddata Allah. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. O yilti kadi fay, o ɓeyditani ganndal ngal e annduɓe ɓen teddungal goo kadi, o inni al ulama'u warasatul anbiya. Karamokooɓe, ko ɓee ɗoo roni annabaaɓe ɓen. Ko ɓee lontii annabaaɓe ɓen e golle ko annabaaɓe ɓen wonno e gollude kon. Ko honno ɓe roni ɓe? Wona étage ji dey, wona 4x4 ji dey, ko wona bureau ji dey, wona basen Bamako ji dey, wona sonnaaɓe dey. Na ɗum no ɓe roni ɓe. Wona gese, wona terrain ji, wona jardin ji, wona gure nayi. Al anbiya lam yuwarrisu dirhaman wala dinara. Kamɓe annabaaɓe ɓen ɓe acciraali ɓaawo jawle. Kamɓe ɓe heedi yeeso. Seede mum, ñande goo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallama, o juuli subaka, "Assalamu aleykum," subaka tun, o hawti kisan, o yalti. Sahaaba fof ndaarindiri. Ɗo waɗi ko woowa. O salmi subaka, o jooɗɗo taw o hiwrooɓe ɗon, ɓe hiwrondira, o lanndo ene, no woodi hoyɗo goɗɗum, fillitanon men, men annda so tawi men anndi ko koyɗol ngol firi. Ene no woodi nawnuɗo mo annduɗo no nawni, yahen ndaaroyen mo. Ene goɗɗo maayi e nder o jemma ɗo, yahen surroyen mo. Sifa ɗin affaire ji social o lanndata taw. Kono assalamu aleykum, o rewi o fip. O yahi ka suudu, woni seeɗa tun, o arti, o tawti ɓe ɗon. Ɓay mo anndi ɗo ko ŋalɗini, ɓay ko ko woowa. O inni, "Ah," o wi, "ko mi juulta ɗo, mi annditi, miɗo neldanoo ɗo jawdi. Miɗo eɓɓuno mi senndeni jemma, mi yejjiti. Mi taw yo mi yahu mi senndoya taw, mi yeeto, mi jonna, mi inna ɓe yahu ɓe jonnoya kaari, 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 mi arta ɗo taw. Ay, mi annda, mayde goɗɗo annda." Seede ɓe kamɓe wonaa mooɓa mara nun. Ko mooɓa senndita. Aksu meɗen. Illa man rahima rabbuka. Wonaa fow. Kono wa qalilun ma hum. O wi'i annabaaɓe ɓen ɓe acciraano ɓaawo ko ronee mbuuɗi. Ni dollar, ni euro, ni franc. Honno ɓe acciri ɓaawo non ko ɓe karama ko ɓe roni? O wi'i, "Innama warrasul ilma." Ko ɓe roni ni, ko gandal. Ko ɓe roni, ko ɓe roni ni, ko ɓe acciri ko rone, ko gandal. Jooni non, kala ƴettuɗo ndin ndondi ɗon, ronuɗo ɗum ɗon, Nelaaɗo maaki hada o ƴetti geɓal timmungal ngal. Kadi akhadha bi hazzin wafirin, wafir, koko ɗuuɗi, koko timmi, koko njanɗi. Karamokooɓe naamu, nde wonno annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, ko honɗum wonno mission maɓɓe on, honɗum wonno fonction maɓɓe on, honɗum wonno golle maɓɓe ɗen? Ko waajagol yimɓe ɓen, ko hollugol ɓe laawol peewal, ko noddugol ɓe e moƴƴereeji ɗin e diina kan, rerɗina ɓe yo ɓe waɗu ko moƴƴi, wakkila ɓe, encourage ɓe waɗugol ko moƴƴi kon, rentina ɓe, hajoo ɓe waɗugol ko boni kon. Ɗum wonno golle maɓɓe ɗen. Enen hannde ɗen konti ɗum wonaa golle. Jeyaa e golleeji yawitaaɗi ɗin fewndo ɗo, janngugol diina e wonugol ko diina woni e yannganaade. E gite yimɓe ɗuuɗuɓe ɓen hannde ɓe inna e oɗo kadi ko puyɗo. An, an, ene, ko honnoɗaa gollude? E, on tigi no janngude ɗo, no ɗumannaade ɗo, no danko ɗo, payko no janngude, payko. E, an, awa, ayo Allah wallu on. Si ɓe yahi ɓe weddoyi kam ete, o kadi no buyɗi. On sikka ɗum ɗo no wuura goɗɗo hannde. Hannde gore makko, gore makko kaari na on no Europe. Ah, mi nani nde o adani ɓe makko oto wa. Ah, way. O fuɗɗike, o soodi terrain, cimenterie, ɗum mo darnude. E, awa ko ɓe jokkitooɓe. Ah, yo jooɗo wi ko dankagol paykoy. O annday si aduna hannde ko ɗon fewndi. Hannde e gite yimɓe buy, janngugol diina, ko sama kala ɓe konti ɗum. A fotta e woɓɓe, e tuma konto janngo to, mene janngude Madina Munawwara, université o non, université islamique o. A ton arti kon no gollo ton. Ah, fayda, ko tawayno golle ga, waawde wonde almaami. E, ɗon, on ɗo mo ƴetti on almaami, haray gasi. Hara ka ɓernde on tigi mo jala, mo jalkita, mo aawmo, mo reeni wonde tigi on oɗo ine futi. Naam, annabaaɓe ɓen e nulaaɓe ɓen, ko ɗum wonnoo fonction maɓɓe, ɗum wonnoo golle maɓɓe ɗen. Ko waɗi etagol danda goɗɗo, yahugol yiite, moƴƴingol neɗɗo on haa o wona utile, o wona gollitirteeɗo nafoowo, pooɗanoowo jamaa on moƴƴere. Mo tawata bone ɗuuɗataa yurde tele muuɗum. Kala ka huccinirɗaa mo, hara ɓernde maa nden no waali. E ko ɓen, no, ɓen no problème alaa, ɓen no. E ɓen ko hulooɓe Allah no. Etagol haa yimɓe ɓen wa'a non, ko ɗum woni nafugol communauté on, ko ɗum nafugol société on, ko ɗum nafugol nation on. Awa ɗum ɗon kadi do, awa ko mi faalaa wiide ɗum ɗon ko e nafoore molnaande jeyaa. Si kala no gasa wano gouvernement ji buy, kamɓe ɓe yiyata ɗum ɓe ina non, a ɗum ko bonnugol jawle mum. Ani waɗugol budget ji ɗo fii janngingol franco-arabe, janngingol ɗum, janngingol diina, ma yoɓugol almaami, ma yoɓugol waajotooɓe. Ɗum ko honɗum woni nafoore? He, ɗum no jogii nafoore. Etagol haa ɓe sukaaɓe acca ñaamugol doroogo, ɓe acca fiimugol, ɓe acca waggol, ɓe bonugol, waɗa délinquance ji goo, viola jiwɓe. Eto haa ɓe accina ɓe puyɗugol e samakalayaagal e waggol kilan. Ɓe wona yimɓe moƴƴuɓe, hulooɓe Allah, ɓe tawata a hulaahi ɓe yawtoy diwoy kuuru goɗɗo ari yani e makko toon, e jatti jawle makko, piimo ma wari. Hee, ɗum ko nafoore. Ɓen waɗooɓe ɗum no ɓuri yaawo jooɗo e bureau hun, wona e siñugol kaydi penaale. Wallahi. Walakinnahum qawmun la ya'qilun. Kono ɓe faamata. Idan, karamokooɓe ɓen ko ɗum ɗo ɓe lonti. Annabaaɓe, ko ɗum ɗon no golle maɓɓe ɗe, etagol danda neɗɗo on. Taw naatu ka yiite. Taw wonu bonɗo. Taw wonu aawate. Banu Aadama si moƴƴaali haray ko tana. Wallahi ko tana. Kala ko Allah tagi kon fow, ko ɓuri bonde, ɓuri hulɓinaade, woni dangereux, woni aawate, ko ɓiɗɗo Aadama. Ɓiɗɗo Aadama si bonii, no ɓuri kanate, no ɓuri piyowi, no ɓuri biidaare, no ɓuri fintoori, no ɓuri kula segeeri, no ɓuri kala ko annduɗon jogii tana. Ndaaree ɓiɓɓe Aadama no moƴƴini bombuji ɗe tawata si liɓaama e leydi, ko woni toon kon fof maayay, ratibun wa yaabis. Ko hecciɗi e ko yoori. Ɗum nattanaano. Banu Aadama no hulɓini, fii muɗum no hulɓini. Hani gooto no waawi arde lorra nation fof. Laamoo wurto e yimɓe wara, soka, raɗo, tampina, letta. Mboddi ko ndi ñandi o, ndi waawata warde yimɓe 10. Hara ndi waraaka. Piyo wii men. Ko ngi lorita ko senngo ɗa, ka ngi wontiri ɗon fof doga potto. Ina he piyo ina ɗon taw yaa ɗon de. Kono neɗɗo no waawi wonde kumandaade leydi fof. Naada ɓe fof yiite jahannama. Ɓay o moƴƴaali. Nden etagol no yimɓe ɓe moƴƴira, ɗum ko min ahammil muhimmat. Wi'ay ko ɓuri moƴƴude e moƴƴuɗi ɗin fof, ɓuri himmude e himmuɗi ɗin fof. Jooni noon ɓee ɗoo annabaaɓe ko ɗum ɗoo wonno rôle maɓɓe on kamɓe, ko moƴƴingol yimɓe ɓen haa ɓe wona moƴƴuɓe, feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, heƴondirteeɓe, hulooɓe haqqe, jonnitooɓe jon haqqe kala haqqe muuɗum. Tawa lo'uɗo on e jon doole on no waawi wondude nokku ngootun, alaa e gooto ŋaasaali oya. Lanɗo on e laamaaɗo on no waawi hiɓɓondirde, ɓe gollida tawa gooto tampinaali oya. Marɗo on e baaso on no waawi wondude tawa gooto lorraali oya. Ko ɗum woni ngurndan welɗan. Si ɗum ɗo heɓaaki, haray ngurndan ɗan woni ngurndan hulle. Idan, karamokooɓe ɓen kadi ari lontii ɗon. Ka annabaaɓe ɓen hattunoo ɗon, kamɓe kadi ɓe tokkii ɗon. Fii yo moƴƴu. Idan, ganndal ngal no jogii nafoore molanaande. Yo nii ganndal ngal teddungal e ɓural, Allah yamiraali Nelaaɗo makko on yo o toro mo, yo o ɓeydan mo e hoore ko o mari kon hay huunde si wonaa ganndal. Wa qul rabbi zidni ko maalan, jaahan, mulkan, sultaanan, nisaa'an, awlaadan, la, ilman. Wi'u, an Muhammadu, wi'u, jeyɗo lan, ɓeydanan ganndal. Ɗum ɗo tun Allah wi'i, yamiri Nelaaɗo makko on yo o toro ɓeydaneede. Ha, pellet, Allah subhanahu wa ta'ala Yamirtaa Nelaaɗo makko on yo toro mo, yo ɓeydan mo goɗɗum e hoore ko o mari kon, sina hara ɗum ɗon no moƴƴi. Wa kafa bil ilmi sharafan. Yoni kadi annduɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, jannguɓe ɓen, taalibaaɓe ɓen yonii ɓe teddungal e ko mantoree, si tawii no mantorteno, no wowlira non. Sabu ko nawti janngu fii yo manto hoore yimɓe ɓen. Kono si tawii no woodi, si tawii goɗɗo no piide becce mum inna menen hee, menen ɗo telen ɗo, telen 5 milliards, ɗum na problème on tigi few. No mantorde 4x4 je, no mantorde villaaji labaaɗi e étage ji, no mantorde kañum ko ka fonction publique woni, no mantorde ko ministre, no mantorde ko no jogii grade-ji ka laamu. Si tawii ɗum ko mantorte, awa, on fow deƴƴee. Allah subhanahu wa ta'ala, o waɗii karamokooɓe ɓen seedee tammo on. Ɓe anndi si innama seedee, ko hoolaaɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, yiɗaaɗo, jaɓanaaɗo, innee ko honɗum yiɗaa e ɗum ɗoo? O inna ko mi yi'i kon ko huunde kaari, ɓe inna awa lanni. Ɓay ɓee ɗoo maaki lanni. Allah woni seedee arano on, wonde ko o gooto. Kanko tun haana reweede. Malaa'ikaaɓe ɓen woni seedee ɗimmo on, seedee tammo on, karamokooɓe ɓen. Moodi woni teddungal ka. E oɗo rang, innama président de la République on, innama premier ministre, inna troisième personnalité e nder leydi ndi, ko kaari. Moodi haray mo waɗe toon balaaje dey. Hein? On non hay mo welde makko, haaju makko feewi. Hay mo weldi e makko, haray haaju makko feewi. Idan, karamokooɓe ɓen, kamɓe woni seedee tammo on, seedeejo tataɓo on. Allah wi'i o seedike wonde reweteeɗo sinaa kanko. Malaa'ikaaɓe ɓen no seedi ɗum, joomiraaɓe gannde ɓen kadi no seedi ɗum. O yilti o wi'i ka fahin teddingol karamokooɓe ɓen, joomiraaɓe gannde ɓen, fii yo en wakkilo janngen. O wi'i, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama'u." Anndu ko hulata Allah wo e nder jiyaaɓe makko ɓen. Jiyaaɓe makko ɓen fof ko hulata Allah wo, o wi'i ko annduɓe ɓen. Ah, no waawi goɗɗo inna, ha, ndaara no woodi annduɓe hulata Allah koy. Inna ko goonga ma. Kono ñande ɓe yiɗi hulde Allah o, kono Allah hulirta no ɓe hulirta. Inna no woodi kadi ɓe hula, ɓe woodi ɓe janngata, ɓe hula Allah de. Ɓe ñaamata haqqeeji, ɓe tooñata goɗɗo, ɓe feewi, ɓe jogii jikkuuji moƴƴuɗi. Naam. Kono kulol faandaangol ɗoo ngol, kulol, hulugol ka haani hulde ɗon, e mo haani hulde on, e no haani hulirde non. Ɗum ɗo ko ɓe annda. Sinaa ɗum wonde a suusay ka haannoɗaa hulde, hulaa ka haannoɗaa suusude. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. On anndi mo majji, ko wiyetee ko mo majji, foti hara o wakkilaaki. Jooni, ƴetten misal, seede mo majji, so o wakkilike, o sonjoto tun. O yalti ɗo jooni ni no faala yahude rond-point T5, T6. O anndaa ko honto rond-point T6 woni de. O e moto o huccira ley ga. O yi'a yimɓe buy, otooje buy no yoldira e ko en, ha, no gasa ko, no gasa ko. Mi taƴini ko tele ley ga nani. Ɗee ɗoo otooje fof ga jokkiri ton. Ko ɗo woni rond-point T6 o. O yaha. Ko moƴƴi hara o gundaali. Ka. Waɗi so gundi ɗo haa o yinande ko ene, e rond-point T6 on ko honto wonti? E, ɗum ko ɓaawo mon to. E, saari. Miɗo anndita wonde ko haqqille neɗɗo ko watta oora arta. Taskagol piiji ɗin ko wonde arta e neɗɗo. Meɗen yahi ɗo termine séminaire. Mi yahi ɗon e misiide. Meɗen jogii programme on, hannde ko nde misiide ɗo, janngo ko nde ɗa, faɗɗi janngo ko nde ɗa. Meɗen waɗi organigramme. Min ari ɗon e misiide goo, min haaldi wi'ugol 8 heures, yo taw min iwi ɗon, min yaha e ndeya misiide. O woni ɗon no fayda, en waɗi ko yimɓe no metti fii, eno lanndoɗaa ɓe, eno ɗumannoɗaa ɓe, eno gundoɗaa ɓe. Ɓe wonno fayda haa fayda 10 heures yoni. Tawi min hawji, min heewti. Ta kam ɓen, min ronki no min sortira ɓe, heña. Ɓe inni ɗo, mi ari, min ƴetti oto goo. Oto mi woni mum on. Min sifa jo mahe, huɓɓiite mahe. Ɓaade jooni noon, ni min ardi, laawol goo no yaari ni, ka hoɗo, ngola kadi no yaari ni. Mi artu mi ƴetti ngol laawol ɗa, ɓurngol ɗa arta ngol min hokki yiite. Gudu, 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 mi yahi mi hewtoɗo e bowal. Mi yehi haa ɗaka munta bowal ngal ɗon, mi yi jiwun tutu kum. Min acce lanndo ɗe nani. Ke mi yeƴƴiti, mi yaali ɓeya. Bowal ngal no juuti seeɗa. Min dari, min ni jiwo, jaaraama tan haala. E ko ɗo yahata misiide nokku kaari? E o ko ɓaawo mon to. Indi jaga batti, batti e ngunna no ɓuri ni. Men turni. Ɗo ko nafi men, ko nafi ko ɓay men wakkilaaki haa. Men yaaw kadi lanndaade. Si majjiɗo yaawaali lanndaade, niise makko ɗen juutoya e moƴƴi non. Idan, nden ñannde, mi calculi, mi miijiti moƴƴi, mi moodi, anngal anndugol moƴƴa. Sa annda, annduɗo ko wowlan ma ko fanɗi o, ko fanɗi jaɓu. Min ndaari ko jiwun ɗo no ko fanɗi, no si min moodi ko jiwel fota ngel ni moodi. Ma en feƴƴe yandi. Kono ɓay kangel ngel jogii ganndal ngal. Min tawi ɓe min ɗofto. Min jaɓani mo, min yankini, min nuɗɗini, min naɓa, meɗen jogii baay, meɗen hecci o, ay, ko wolta ko meere fus. Idan ganndal ngal no jogii nafoore. Al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu. Wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharafi. Ganndal ɓantay suudu, darna suudu, tawa a yi'ataa tugaale mayru on. Kono, he, Allahu akbar, ko waado ni. He, Allahu akbar, ɗo ko ka sore. O wi majjere nden yirbinay, liɓay suudu teddungal wonno e muɗum. Eɗen anndi ɗum hannde, no woodi e cuuɗi ɗum hari ko hormorteeɗi. Si innama ko suudu kaari en ni, ye, ko ɓen ko waliyaaɓe Fuuta Jaloo, Allahu akbar. Cuuɗi tawata nun, sa hewti ka ɓaawo hoggo fayda, ko ɗon fuɗɗa ɓortaade paɗe ɗen. Hannde, sa yahi tawata ko musique woni e ɗuɗɗude. Faaye maɓɓe fof ko bonjour, bonsoir, ko ɗum ɓe anndi. A gooto hannde kadi, gooto teddina. No woodi. No woodi woɓɓe goo tawata ko yettisooɓe nun. Accon hakke. Ko yettisooɓe nun hari. Ɓe anndaa, ɓe hittaa, ɓe teddaa. Fayda ko kala donngal njana, he, aree ɗo, he. E, o ɗo. Mi ganna ɓo donngal. A yaali kaari ɗa. Ari ɗo, he. Modibo ari ɗo. Aɓa min ngal donngal ɗo misil nokku kaari. Yawnɗa non. Ina meɗen salinoɓe lanndo sinala ɗo. Ɓiɓɓe maɓɓe njanngi, hannde ko ƴuwanteeɓe. Ko ƴuwanteeɓe, gaynooɓe haaju. He, ndaaraale ɓen ɗo, waɗi soɓe kono, he, ɓen no janngi dey. Ɓen hannde, defte ndaarɗaa o ɓe jannginte. Ɓe tawa, hay si tawi on tigi mawninkinnoto kono to o qirrito, he, amen ɓen no janngi dey. Anndi muran no jooni ndu waylitike goy. No, al ilmu yarfa'u baytan la imada lahu. Wal jahlu yahdimu baytal izzi wa sharaf. On jooɗa ko, he, menen ko mawɓe amen ɗo, naadi ɗo yimɓe ɗo haa ndiyan lanɗan, naadi ɓe l'islam. Ah, an no anndaa e fof. Ah, ono ko, menen ko Faransi on men jannguno. Ko on tigi, ko mawɓe makko janngunoo, kanko si o janngaali, Allah walla mo hara o jonnaali ka teddungal, o teddinaa wi'a, awa hinɗo ga, awa hinɗo on fiinanay en ɗo. No woodi bo buy ɓiɓɓe karamokooɓe, ɓiɓɓe waliyaaɓe ɗum, ɓiɓɓe kummaluuɓe. Sago maɓɓe si no senndeede fii ganndal, na e ɓe jonde, na e anndine hiɓe ɗo. Ɓe kula ɓen no ɗo, ɓe sagale ɓen no ɗo, e nokku kaari ɓen no. E awa hey ɗon, o wonane en ɗon, hara ɗon, bisimilla, haray, min watti e sookeeje mooɗon, haray ɓay ceerno kaari en ɗon, ɓe wonan en ɗon. Ko ari o, si ko udditugol mo, fuɗɗagol ngol, bisimilla wonana e mun ɗon. Si to ko hatmu, bisimilla wonana e mun ɗon. Si ko du'ango, bisimilla wonana e mun. E an, bisimilla tun an. Si gaynata le, gaynata. Si on tigi le ŋatike ɗon haa o inni o ƴettira ɗon, awa ɓay no ay feere alaa on tigi ƴettu. Haa hersigol jonde ɓuri hersigol darnde. Ɗum ɗo ko huunde waaqi, ko reenuɗen kon nii. Jooni noon ko ɓura hittineede fii muɗum ko ɗee gannde pooɗayɗe nafoore jooni jooniire nden. Yaltee ɗo bimbi 7h30, darɗon ka taraw. Ndaarɗon ɓorniiɓe teni, woni ko kaki, woni ko kaaro, woni ko bleu blanc, woni ko ɓe ɓornaaki teni, yahooɓe ka ɓay ka université alaa teni. Ndaaron ɓee yahooɓe ɗo, yahooɓe janngoya diina. Tawa ka janngetee ton ko fanɗi o, ko fanɗi. Ñannde goo ɓe innday ton awa, faraidul wudu'i, farillaaji salligi ɗin, ko ɗi, ko sab'atu, anniyatu, ghaslul wajhi, ghaslul yadayni ilal mirfaqayni, mashu ra'si, ghaslul rijlayni ilal ka'bayni, al fawru wa dalku wal fawru, masalan. Yahooɓe ka ɗum ɗon janngetee ɗon, e yahooɓe ka tawata fii innde Allah wowlataake few, ko wi'ugol ɗo, "He, tigi ɗo nattaaɗo nani." Ɗo ko laïque. Ɗo ko étude générale. Na franco-arabe ni, na duɗal ni. Ndaaron ko homɓe ɓuri ɗuuɗude. En fof en anndi ka. No woni wakkiliiɓe ɗo yoɓangol ɗo ɓiɗɗo muɗum, yo o janngu français, ma anglais, ma informatique, yoɓana mo ɗo, tawa lewru ndun hino yoɓana mo ɗo ko yoni 700 000, 800 000, haa 1 million. Nde ko on lekkol no, ko mairie ka, ko honɗum e ɗum ɗo, ko ɗin no, ko ɗin ko lekkolji ɗumaniiɗi, ko luxe ji, lekkolji e jannde no to moƴƴi. Tawa ka franco-arabe si innaama ɗon 150 000 par mois, ɓe, non, na franco-arabe non. Ɗum yewti ton. Allahu akbar. Awa, mi anndaa on to fokkutuɗen. Mi anndaa on to fokkutuɗen. A anndataa ɗum. Wallahul musta'an. Ta Allah nanngitiren no wawɗen no. So wonaa ɗum, mi anndaa hay ndu henndu o acca en foofugol ndu henndu. Wallahi. Ko waɗi no jogorɗen mo non, e diina makko kan, no minimisa haa feƴƴiti. Idan, Allah wi'i ko hulata mo wo e nder jiyaaɓe makko ɓen, ko annduɓe. O wi'i, innama, ka Arab, innama ko adatu hasrin. Ka, honto nahawiyankooɓe ɓen? Min adawatil hasr, innama. Ko honno kadi adatu hasr kadi ko hombo kadi? So woodi goɗɗo go annduɗo goɗɗo go adatu hasr harna innama. Taqdim ma haqqu ta'khir. Iyyaka na'budu. Lakal hamdu. Yettoore nden ko an tun. Si innanoma alhamdu laka. Saman tarkibo on ko non nun. Alhamdu laka. Hiɗa yette an kadi. Hiɗa yette. Kono na an tun. Kono si inni lakal hamdu. Yettoore nden ko an tun. Idan innama ko anndu pet, ko wiyeten kon pet, ma tun, ma faqat, ko hulata Allah e jiyaaɓe makko ɓen woo ko annduɓe ɓen. Sabu e nder annduɓe ɓen no wirɗen, e nder annduɓe no waɗi ɓe hulata Allah. Waɗi kulol Allah kadi ko arsike goɗɗo goo. Ganndal ko arsike, e ngal heewi pooɗugol kulol Allah, kono no ara jarrabuyee on tigi o jannga, kono hara hulata Allah. Kono no wayi wo jannguɗo on, no ɓuri mo janngaa on. Waɗi jannguɗo on, ber wo kun o waɗi, kono waɗirte non o waɗirta. Haray ko nenndi. No waawi o mo jannga ko o yanngi ko fof, tawa fof ko foro. Fof ko bonɗo. O anndi yo sa waɗi jooni 1 million de dollars fof ko faux. Kono jogiɗaa 10 dollars, kono ko original, ko tigiiji ɗin. Oɗa naftoray, kono an a naftorta. Wasi wakkiloɗen jannge. Ganndal ngal, ɓural maggal on, fof miɗon anndi. No ɗuuɗi. So en ƴettii ɗo, en lintii ɗo haa weeti. Nassuuji ko ari kon fii mantugol ganndo e ganndal ngal, en hunnataa ɗi, wataa ɗi fow. Ko reenuɗen kon kadi e nafooreeji ɗin e ganndal ngal lintataako. Saban ko mi wowli ɗo kon fii janngol informatique ma anglais ma français, wonaa nde ma no harmi. Wonaa mi contre muɗum. En haani janngude, gannde fof en haani gannde nafooje ɗen fof. Kono, wota en ɓurnu ɗum ɗon e hoore ganndal diina ngal. Al ulumu shar'iyyatu awwalan. Gannde shari'a ɗen taho, ganndal diina ngal taho. Sa Ila sallallahu alaihi wasallam maaki, ɗaɓɓugol ganndal no farli kala julɗo. Wonaa gannde ɗen fow. Huwa al ilmu daruri. Huwa al ilmu bima la yasihhu islamuhu illa bi ilmihi. Kala ko tawata, si a janngaali ɗum ɗo, annduɗaa, lislaam maa on sellata, diina maa kan moƴƴata, janngugol annda ɗum ɗon no waɗɗi ma, li anna ma la yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajibu. Si tawii non a anndii diina maa kan, a heɓii mabaadi'uuji, a anndii ko harmi kon e ko dagii kon, a anndii farillaaji ɗin e sunnaaji ɗin, a anndii ko fiɓetee kon e ko haanaaka fiɓeede kon, a anndii tawhiidi on, a anndii shirku on no waawaa rentorde shirku on, a anndii bidi'aaji ɗin, a anndii noone dewe ɗen, no salligortee, no juulirtee, no hoorirtee, no hajjirtee, no zakkirtee, no yeeyirtee, no soodirtee, no luwirtee, no luwinirtee. A anndii ɗum ɗon, ɗaɓɓu non gannde ko lutti kon haa ka faalaɗaa on. Wonu ingénieur jo, wonu docteur jo ka médecine, opéréwo ko'e, maa opéréwo ɓerɗe. Wonu moƴƴinoowo avion je. Moƴƴin téléphone ji, moƴƴin kala ko faalɗaa. Ko nafata yimɓe ko fof, na ella. Kono non a wonugol, iya anndi ɗee gannde fof, yanngoɗaa duuɓi 30, 40. Ɗa janngude ɗen gannde ɗon tawa ko yowiti e diina kon a anndaa hay huunde. Ɗum no hersinii de. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Yiɗugol jooni jooni on no lorri en moƴƴi non. Ɓay hara wi'anooma jooni, bihinna maa hunjiiɗo Qur'aana, dartina, tawi no selli, o heɓay 20 000 dollars cadeau. Kala bihinna maa jannguɗo haa anndi ñaawooje lislaamu buy, ɗe tawata lislaamu sellataa e ɓaawo anndugol ɗen ɗon, si o dartinaama ɗum ɗon, o ƴettete ka fonction publique. O yoɓee ɗo lewru bee lewru 3 millions, 4 millions. Sikku ɗon haray no majjuɓe diina ɓen no ɗuuɗi? Haray no ɗuuɗa. Enen ɗo fof ɗo haray no en faami ɓerɗum ɗum. Jooni jooni on, miɗo hulta ɗum bonnu janngo janngo on. Wallahi. Idan, ganndal ngal no ɗuuɗi, no jogii nafoore, no jogii nooneeji, partiiji, partiiji. Janngol haa yuloya dow, inne on ɗo ɓuri kaari alaa. Ngal ɗon ko fardu kifaaya, wonugol mufti, wona bahis, bahas, allaama. Kono ɗum ɗon ko fardu kifaaya, so en heɓii seeɗaaɓe, ɗum ɗon no waawi yonnude ɓen ɗon. Kono anndugol ko tawata liimaanu maa on, diina maa kan sellataa si a anndaali ɗum ɗo, ɗum ɗo no waɗɗii gorko wo, debbo wo, suka wo, mawɗo wo. Ta yaw haa si tawii a sukayaagal maa ngal a janngaano, a wonii mawɗo, wota ngantinor mawɗoyaagal ronkaa janngude haa anndaa diina maa kan. Ɓay hiɗen anndi mawɗo jooni mo duuɓi 70 e goɗɗum, 80. So o fokkitii jooni mo iwde Fuuta, mo ara Konaakiri ɗo, arde Konaakiri ɗo. So arii ka gare voiture, o tawi paykun kun duuɓi 16, 17. No woni keppiiru muuɗum, yuppi tuuba mban. A waɗi débardeur hum, no jogii 505 wal. No gaari, gaarani Konaakiri. O ƴaway ka. Ɓay paykun kun no janngi, anndi ko honno oto doginirtee, himo hoolii wonde kun paykun ɗoo no ɓuri mo anndude ngal ganndal ɗoo. Kanko wonki hum makko kun e cawlu makko kun fof o ƴetta e tumba on mba watta e sookeje o yuppuɗo tuuba ɗoo. Ah, menen kadi menen faɗaade Konaakiri. E mawɓe, kun donku mon ɗoo on yoɓay ko 20 000 francs. E baaba, acca tan 10 000 francs, mi alaa goɗɗum, ko ɗaɓɓugol lekki mon e yaade. A waɗe 15 000 francs. Ah, mi jaɓi. Yahon no ɓaawo to nani, parce que menen men fiimay. Awa gasi Allah, ay ñobbe noon julde nan mi feƴƴa. Ɓe feƴƴa. Ɓe yaha ɓaawo ton, ɓe jooɗoyo ɓaawo ton. Ɓe inata noon, e ko pay ko wona kon. O, miɗo hecci o, ƴewata hoore. Si ɓe ari ko lekki ɓe ari ɗaɓɓere, ɓe naɓaama ka docteur jo, ɓe wondi e ɓuuri. Ɓe nama yahe ka urologie ɗo, ɓen ɗon, o docteur Ibrahima no ton, ɓe en no ton, ɓe ndaarana on. Ɓe ari jooni ɓe tawi ko wure ɓiɓɓe maɓɓe tun woni ton. Min tan, no, ɓe, ko gure ɓiɓɓe am, ɓe visitana. Moƴƴi. Ko mawɓe ko no nangi on? Wallahi, ɗo wonde bawle ɗen wonde ɗe kala e seeɗa. Ko he on, de non bawla, ara no muusa, i ara no muusa seeɗa. E waale ɗo. E wala. Acci hakke nan, itte tumma. Itte tumma. E ma, on te hunduko. E on ñiira e mororde ala. Feere ala. On te hunduko moƴƴi laafa ɗenngal ngal. Laafa ɗenngal ngal. Ka. Ɓe ala wiide jooni ɓe ndaarugol duuɓi. Âge on duwata ɗo few. Fii honɗum non awa jooni si tawi oo ɗoo kadi no ɓurma anndugol ka diina. Hay yaha jannga e juuɗe makko. Hay yaha lanndoɗaa mo masalaaji. Kono ɗon haray montanoone. No, o ko menen jomboyi neene muɗum. Addi ɗo. Ko hanki jibina. Jibinaaɗo hanki no ɓura jibinaaɗo 1900 ho haade jogaade ganndal. Ɗum na aadi jokki few. Haray tigi tigi on wakkiroɗen jannge. Ganndal no jogii nafoore. Ganndal ko teddungal. Wallahi ganndal ko ɓural. Ko ɓuri teddude e gannde ɗen ko mi inni kon, ko anndugol diina mum kan tawa. Tawa siɗa rewde Allah, ta'budullaha ala basira, ala ilmin, ala yaqin, laysa ala shak, wala taqlid. Tawa a reway Allah e hoore pellet, hoore yaqini, hiɗa anndi ko ni tigi Allah yamiri, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗirno, aɗa waɗa ɗum, hiɗa welti. Wona, no gasa, ɓay jama ɓeeɗo fof no jokki ɗum ɗo, no gasa ɗo ella ala. Ñentina, ko ɗum ɓe maaki toon. Ha, ɓe inni wo ko ni gerte. Awala, a cippina noon barki. Hannde ka fewnden ɗo, heɓugol ganndal no weli fii. Ndaare, Allah no addi newen no ganndal heɓora. E hino defte, no fulɓe wiyata no la yafna. Tawi haɗa o deftere no woodi. Hari ɓaawo ɗo no so a wiyannama, innama yo addu e Ar-Risala. A ɗaɓɓay haa ronka si heɓa Ar-Risala. A yahay misiddaaji buy. Hannde, a tawi no paaki ni e to. Hari karamokooɓe ko inete he, awa, waliyaaɓe no seeni, karamokooɓe no seeni. Ɓe iwi Kula, ma ɓe iwi Tagare, ma ɓe iwi Madina Ñanndu, ma ɓe iwi ɗa. Hari menen ka amen ley ga, teri mi ley ga. Allahu akbar. Ɗum ko nanirte ɗum duuɓi duuɓi. Awa, waajotooɓe no seeni. Karamokooɓe no seeni ka meɗen, awa. Ɗum kadi menen ko hewno ko men karamokooɓe, na ɓe arta janngingol de. Ko faalaɗo doomude du'a o, naɓa ko doomirte du'a ko. Awa, ɓe waɗa ɗon du'a waynondire. Kono mooɓugol yimɓe waajo, waɗee ɗum ɗo, ko o wi'ugol, "He, o gay keebu, Allahu akbar, onon ɗo, ko yimɓe moƴƴuɓe." Ɓay ko min mari kon fof, ɓay on nani. On wiyata ko min yimɓe bonɓe. Yiɗugol no woodi, kono ganndal alaa. Jooni noon Allah waɗi kala koyen hun ka yaaɗa, karamokoojo no ɗon. Imma alluwal ngal no to, imma ngal jolti, ngal juuti ma ngal raɓɓiti. Kono hara no woodi to. Kono likkoy to soy koy koy, ko ka pencen fuɓɓoto. Si ko yahi nder to, ɗon liƴƴi njanɗi moɗay koy. A towaali alluwal tawa, ɗum wata heewi to karamokooɓe wonɓe ley gaa ɓen. Escalier ko gootol gootol ƴawrete. A taway dow so a faalaama ganndal, a taway dow no woodi ka fuɗɗoraa. Fuɗɗo ɗon, si an on ɗon on feppi, yaha non wonɗo senngo dow makko ɗon. Allah no waɗi ɗum hannde no woodi, hino téléphone ji ɗin. Hannde so a tawaaka muhaadara, hatta heɗoɗaa mo. So a faalaa ko ka net ƴettoyta, so a faalaa ko goɗɗo addante transférane, so a faalaa ko mémoire watta e mum, no gerta, no woodi hannde, no marira. No woodi no henndora. Ay no karamokoojo on, alo, ngal, mi faamaali ngal ɗo, ngal saggirna, oɗo hadis o mi faamaali, o aya ɗo mi faamaali. Ɓe faamira ɗon. Ka hakkunde mooɗon distance mon har no woodi. Hari ɗum alaa no law. Wallahi, si ko mawɓe meɗen Allah okkunoo nde feere e newaare ɗaɓɓugol ganndal, ko heɓuɗen kon fewndo ɗo, tawana ɓe alaa e fijude kamɓe, tawana ɓe ɓuri en ganndal few. Kono enen hannde, ko laawi no jawdi mooɓiree, no mooɓiraa wo, ko ɗin laawi ɗen, laawi ɗen wonɗen e ɗaɓɓutude. Illa man rahima rabbuka, so wonaa ɓe Allah yurmaa ɓe, ɗe naa fof. Haray ka raɓɓiɗi ton, ganndal ngal, ko ɗo teddungal ngal woni, ko ɗo kulol Allah ngol woni, ko ɗo anndugol Allah ngol woni. Mo wi'i annda, o wi'i diina makko kan sellay 100%, o alaa kadi e lanndaade. Ko hoore makko ɗay, o anndoyay non. Ɓay ko yeeso woni na ɓaawo, ñande ko hewtay. Ɓay woɓɓe goni, menen men jannga kono men jinda. A mantori ko mantortaake, ko hersini, mantorgol majjere. Aha, men anndi, menen ɗo, men anndi karamokooɓe gono e ɗum. Batti aɗa jannga. E moodi. Ko goonga, no woodi karamokooɓe jarribaaɓe. Kono, ko tamantoro mi jannga. Ñande lorra ganndal aroyi, yiɗa lorra ganndal, a taway majjere man tokkaaki. Wakkiloɗen jannge. Hiɗen yiɗi heɗagol. No moƴƴi goy. Kono si tawi a heɗi tun, a janngaali, an goɗɗo heɗataako ma. A wonataa heɗeteeɗo mukko. Haray ko naamu naamu. Heɗagol ngol tun ko naamu naamu dey. On anndi non janngirɗo naamu naamu, kañum waɗinanta goɗɗo naamu naamu. Ɓee karamokooɓe ɗo, ɓe waɗande en ɗo naamu naamu. Kamɓe kadi ko naamu naamu ɓe janngiri. O way. Janngirɗo naamu naamu, waɗanta goɗɗo naamu naamu. Mo waɗa nun ñaamu ñaamu on. Kono naamu naamu alaa ton. Awa wakkiloɗen janngen, fonten defte ɗen. Janngen e juuɗe karamokooɓe ɓen, reftoɗen, lannditoɗen, hunjoɗen, maalitoɗen, jannginen, gollitiren. Ɗum ɗo woni tigi tigi on. Allah addani en neweende e yaajeende e ɓuttu e piiji ɗin fof hannde, na teenoygol kara, wona nattugol leɗɗe alarba, wona huɓɓugol e yiite, e ndoondi e curki e ɗuma. En tampere ɗo on Allah waɗi ɗum yaadino e génération amen o. Hannde ko si ko ka tableau, maa ka deftere, maa ka téléphone, ko newo ma, ko ɗin newendeeji woodi. Ko honno waɗi jannge? Onon sukaaɓe, tentini onon sukaaɓe hannde. Wakkile janngo. Ka on wonu tun heɗotooɓe. Hannde, mo woni heɗotooɗo, o yaha o weema. Ko waɗi heɗeteeɓe hannde ɗuuɗi. Ɓe feewaano e muuɗum, jogiiɓe ideeji e piɓule bonɗe, no ari ukkitike hakkunde meɗen. Goɗɗo ara e wowlane ɗo, haa inna, he, ɓeeɗo no jogii ganndal, ndaara ko ɓe wolta ko goonga. Goɗɗo ara e wowloya contraire muuɗum, inna, he, mi sikki ɗum ɓeeɗo no ɓuri ɓeya to. A woni wuɗɗata. Janngu yurnanɗaa hoore ma. Piiji goɗɗo sa muutike, si goɗɗo wowli analyse an kadi ndaara, acci mi liƴƴi nde deftere ko ɓe. Ene, karamoko en, koye deftere nde ittuɗon ɗum. Ko ka Mughni. Juzu hombo, juzu saani. Tawi. Ma muskila. Ya fonta Mughni. Ko ɓe wowli ko. Ko ɓe wowli ko, ɗum ɗon, Mughni wowlaali ɗum few. An, ɓeeɗo, ko ɓeya ɓenni nani. Wakkiloɗen janngen. Torki Allah yo Allah okku en ganndal ɗuuɗungal waɗangal barke. O arsika en kadi kulol Allah. Waɗa en yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe faamuɓe, yimɓe gollitirooɓe binndi mum ɗin. Haray ko ɗo wonɗen e daraade en. Torki Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu barke e jonnde men nden ɗo, waɗa barke e nokkuure nden ɗo. Ɗe golle fuɗɗaare ɗo yo Allah timmin ɗe e hoore jam. E o ɓoyna en ɗo e zamanu ɗuuɗuɗo e haray ɗe rewde Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗee ɗo ko golle moolanaaɗe. Ɓe Allah yanñani feere ɓe yo ɓeydu wallitaade ɗum ɗo. Ɗo ko golle moolanaaɗe, nde ɗo juulirde fuɗɗaande ɗo. Nde ɗo ko juulirde moolanaande, ɗum ɗo ko golle njane njane. Haray en tori Allah, yo Allah wurtan ɓe jogiiɓe jawle, hara ko jawle njane ɗen, timminana en golle ɗen ɗo. Wa jazakumullahu khairan. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا الأمين. Ɓe lanndii ɗo, ko hollutugol wano dennabooji ɗin, ma mariage ji ɗin, ma faatulleeji, affaire ji social ɗin, hollutugol ɗum ka juulirɗe. Honɗum yiiden e ɗum? No woodi e karamokooɓe goo ŋiñuɓe. Tayib. Hollutugol affaire ji social ɗin ka juulirde, min no woodi karamokooɓe goo ellinɓe ɗum, nanndintini ɗum no taɓa non araali mi yaali ka haɗa. Ko haɗa, ko mi annditi kon ko piiji ɗiɗi. Yeeyugol ka juulirde e yeynitugol ko majjiri ɗum ka juulirde. Ɗum ɗo nassuji no ari. Woɓɓe goo ƴetti ɗum ɗa kadi watti ɗon. Kono, si en ndaari e siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no o wuurirnoo non. Ka juulirde makko, en tawayno affaire ji social buy ko ɗon wattenoo. Ɗen anndi woɓɓe goo ariino, tawi ko ɓe miskinɓe moƴƴi, miskineyaagal ngal no feeñi. Ko waɗi dolokaaji ko ɓe ɓorni kon ko guri. Ɓe wa ammatuhum min Mudar. Tawi ɓe fof ko e leñol no wi'ee Mudar ɓe jeyaa. Nelaaɗo ndaari ɓe, o inni, "Wallitee musiɓɓe mon ɓen ka juulirde de. Wallitee musiɓɓe mon ɓen, jondire juuɗe walliton ɓe." Fayda, yimɓe wattata liiɗa. O maaki kadi. On tumaati, ɓay o maaki laawol, ngasa laawol tammol ngol, goɗɗo addi goɗɗum wallini, inni, "Awa, hin Nelaaɗo, min ko Allah arsikimmi ko." Hop. Tawi nge huɓɓi. Adda non, adda, adda, hibba, hibba, hibba. Ɓe korel, ɓe korum ɗiɗi, ɓe tamaro, ɓe conci, ɓe ɗum ɗo, mo bee ko heɓi ko addi. Filli ɗon haa o wi'i, min e Nelaaɗo hari meɗen fewtondiri, mo, imo yeeso, mo ɗaa miɗo ɗo. Haa ko hibbaa kon tawi mi reenaa mo, reenaa lan, amin jooɗi ɗo. Ɗo ko affaire social. Laawol kisal ko laawol peewal. Eɗen anndi Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, oɗo Sumamata ibn Assal, ɓaawo sahaabaaɓe Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam nanngoyii mo Yamaama to, addii mo ko lanɗo nun ka leydi makko to. Sahaabaaɓe Nelaaɗo yahi, ɓe gabii mo. O yaltoyi mo, o aldaa e jamaa. Mo lanɗo jinda tun. Ɓe wi'i mo kap. Burat, ɓe ɗon. Ɓe yahi lanɗo maɓɓe, lanɗo maɓɓe. Ɓe yahi, ɓe jokkiti ɓe yi'aali. Hay ɓe addii mo Madina. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka juulirde. Tugalal ɗon ko ɗon o hummo. Ko keefeero de. Hummo ka tugalal ɗon. Ñande o, Nelaaɗo ara inna kori naatu kal Islam. O inna Nelaaɗo, "In qatalta, qatalta dha damin. Wa in afawta, fa anta karimu." An Muhammad, si a warii lan, a warii jon ƴiiƴam. Si a muññike, a yaafike lan, ko a neɗɗo tedduɗo. Sabu qissa makko on ko anndaa ɗo. E piiji buy, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, si o fokkitino wano gere, Gazwat Tabuk, ko ka juuli ɗon o weƴƴiti wudere makko, o inni, "Hey, Allah no halfinno on jawle." O ƴanti, "Addee." Ko ɗon jawle adda hibba. Anndi ko ɗon Abubakar ya ƴette ko mari kon fof addi hibbi. An maaki ene, ko honɗum accanɗaa ɓeynguure maa nden? O wi'i ko Allah e Nelaaɗo. Amma ko wiyetee jawdi fof mi addi ko mari kon. Omar yahi fecci hakkunde, addi feccere, acci feccere. An maaki yo Allah waɗane barki ko heddinɗaa kon, yo jaɓane ko waɗɗaa sadaka kon. En anndi Usmaan ko waɗno kon. Almuhim, ko mi faandi ɗo, fodde min ko beru ko mi anndi kon fewndo ɗo. Mi yi'aali harmugol, hollutugol dennabo, kaari no mari dennabo, ñalaande kaari, haray ko en yaw sembinen mo, maa kaari no okkitirde jiwo muɗum ñalaande kaari, ka suudu makko, maa ka juulirde men ɗo. Ko waɗi tumbondire ɗen fayda jooni ko yimɓe tumbondirta kon ka juulirɗe. Si tawi haajuuji ɗi hollitaaka ka juulirɗe, yimɓe ɓen anndataa. Wallitagol siɗɗo mum fii no haaju makko moƴƴira, haaju moƴƴuɗo, ɗum ɗon haray ko e haqqeeji siɗɗo maa on wonɗo e hoore maaɗa jeyaa. Ko mi yi'i kon wonde ɗum naa ko harmi, min on. Wa billahi tawfiq. Goɗɗo inni wo ko suka heɓiraaɗo ni, naa e dewgal. Kañum kadi woni haa njanɗi. Iyo, iyo, kañum kadi heɓiniri mo ni. Tawi ko boobo jiwo kadi o heɓini mo. Jooni non, on jiwo, on boobo mo o heɓinoyi, on heɓini on jiwo, on boobo ɓe artiri mo ka makko. Ɓami debbo on jaɓaali, debbo on wonda e jiwo. Ɓe inni nattu ka heɓinɗo ma on. Ɓe artiri ka makko. Jooni non woni yumma on jiwo maayi. Gorko on ne'i jiwo on haa o fewndi reseede. Jooni non ko hombo haani okkitirde o jiwo? Ko oo ɗoo gorko heɓinɗo, yani mo tagaa e ndiyam muuɗum, ko oo ɗoo woni ko ne'i mo jooni. E neenela jiwun kun, ɓe bugitike mo. Jooni non ko hombo okkitirta mo? Ko o heɓinɗo mo ɗoo e laamu ngun. E si tawii no woodi heddiiɓe dewol neenela jiwun kun. Si tawi kaaw makko no ton, ma soro makko ka neene, ko ɓen haani okkitirde mo. Waɗi kanko newɗo mo on, fii kala ko e ndiyam makko o yataga, kono Lislaamu qirritaaki wonde ko ben makko. Wonaa o waliyu makko. Kono ɓay ko kanko sabu ne'ugol ngol, himo jogii e konngol tawegol, kono naa kanko tun. Yo Annabi sallallahu alaihi wasallam no maaki, "As-sultanu waliyyu man la waliyya laha." E lanɗo on, hooreejo on, ko kanko woni waliyu sonnaajo mo tawata on sonnaajo ɗo mara waliyaaɓe. Ɗo haray, arɗo ƴami on kun jiwun ɗon wo, ndehi kun okkitire ko bee mariage waɗe ka mairie, maa ka quartier, maa ka ligue, maa ka tribunal. Laamu ngun inna men newni wonde yo oɗo, yo o resine oɗo. Haray, alhamdulillahi, gasi. Ɗum woni ko ɗaɓɓaa ko. Billahi tawfiq. Woɓɓe lanndi wo janngol Alqur'aana, hunjoonde few ɓowrina yor ƴi'e ɗen, kono anndaa firo ko hay alif taƴ. Anndaa ko nde firi few. E jannguɗo nde firi, kono hunjaaki. Ɓeeɗo ko hombo ɓuri moƴƴude? Ko ɓuri moƴƴude ko hunjiiɗo nde firi nde. Ɓeeɗa woni ka bee ŋappuru. Kono si tawi ko ardinegol julnugol, ko ɓurɗo anndude ñaawooje julde nden, ñaawooje lislaamu ɗen, ko on ɗon ardintee yeeso, hikkine hay hunjiiɗo Qur'aana. Ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillahi. Ɗo ɓay kamɓe hari aqra'u huwa al afhamu. Ɓurnooɗo hunjaade on hari ko on ɓuri faamude, kamɓe ko ɗenngal maɓɓe. Kamɓe haa ton jinaa e firo, haray ɓe anndi ko firi. Haray ko nokkeeli seeɗa ɓe ɓeyditante. Kono mabda on ko e haala maɓɓe. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko firugol Alqur'aana on, hay so on tigi hunjaaki fow, kono hara mo hunji nokkeeli goo, kono mo anndi ko Alqur'aana on firi ko, ko ɗum ɓuri moƴƴude ɗi hunjagol ƴi'al ngal tun. Hara anndaa hay fuy nder ton. Ko waɗi, hawjike ƴi'al ngal tun fayda, a waawataa gollitirde. Ko on tigi annda ko Qur'aana on firata kon, ko Qur'aana yamirta e ko Qur'aana haɗata. Si on tigi anndaa ɗum ɗon, haray no manki moƴƴi non. Kono non wakkiloɗen kadi hunjoɗen. O goɗɗo wo ko jannguɗo métier, o janngi métier, o yahi ka leyɗe, o gollani woɓɓe, o gollani ɓe ɗon haa o perdini jawdi maɓɓe. O perdini ndi, o suuɗi, dogi, o arti. Jooni non o heɓi, o golli, o heɓi ko o waawata yoɓirde ɓeya. Kono ko honno ɗum hewtiroyta ɓe? Taw si ɓe yiitoyii mo toon, taw si ɓe fawataa mo ko ɓuri ɗum? Ɗo no metti fii no haanno o laɓɓina taw ko yarli ɓen ɓe o joganii, ko julɓe kaa ko heeferɓe. Yarli si o naɓi, o yahi o qirritike, maa o noddii ɓe, o qirritike, o jooni non miɗo faalaa transférande on haqqe mon on, maa ko nii e nii. Si tawi problème ɓurataa ɗon kadi mawnde, ɓe nanngataa on, ɓe soka maa ɓe ñaama on, maa ɓe inna ɓe jooni on yoɓay cowalle, cowalle. Ɗon no hatonjini e détail moƴƴi. Mo ɗum woni hoore mum, on haray kanko yo noddu karamokooɓe ɓen. Soit ko min maa woɓɓe goo. O ko goɗɗo jombuɗo sonnaaɓe ɗiɗo. Oya sonnaajo makko goo, o yahay karamoko. Karamokooɓe yettotooɓe ɓen, ɓe moƴƴinana mo naseende. O ara o lootoo. Oya sonnaajo ɗimmo, o wujoto produit, o rawnintinnike, no luuɓi, no ñiddi, no lammi, no haaɗi. Ko honno o watta? Yo eto waajooɓe. Sinda mo produit o, edi yaho karamoko on. Min ko mi innata kala gorko annduɗo tigi tigi sonnaajo mum yahay karamoko yo accu ɗum. Ɗum o naaday on tigi e haysa baysa. O naaday on tigi e problèmeji. O hokkindira mo e mbile, hokkindira mo e seytaaneeji. O heɓay sonja, molnaaɗo. Ɓuri moƴƴude, si o jaɓata, o jaɓaali few, on tigi waajiki tawi jaɓata, accutugol ɓuri. Haa ɗum haray o heɓi, o naadi kanase ka nder galle makko. Almuhim ko yo waajo ɓe. Mi wiyata yo accitu, mi naali yo accitu. Ɗo ko conseil am min feere, ko min mi accitay. Yaho karamoko on. Amma mo produit on yo eto. Yo addu mo karamoko ɓen ɓe waajo. Oɗo mo Allah jarribori sonnaaɓe ɓe feewaali, ko an waajotoɗaa sonnaaɓe maa kon haray ɓe yawitiigoy. Menen karamokooɓe ɗo buy, Kaseeti ji amen e ɗum amen, ɓeynguure amen hakkitaaka e mum. Ko si goɗɗo goo ɓe heɗoyke, hay si ko taalibaajo amen. Hee, no ɓe yewtino hannde yewtere kelɗude de. Aha, kamɓe to yewti, ɓee ɗoo, hee, ɓe yewtino hannde. No min ngal hannde mi huli, hee, aɗa huli nani. Allahu akbar. A anndi si ko an wowli, ɓe sikkay ko maslaha ma wonɗa e wowlande. Ko fii no ɓe ɗaatirane. Si ko goɗɗo goo ɓe anndi oo ɗoo, o alaa intérêt e ko ɓe ɗoftotoo maa, ko ɓe hulata Allah maa, ko ɗum ɗoo hakkita. Hiɓe anndi ɓe anndi oo ɗoo ko fii Allah wowli. Kono si ko an, ɓe ne tigi on anndi Aisha ko ɗum, nela Aisha. Aisha yawn haa o inni nelaaɗo o Allah ma. O no jiwnana de. O ko an woni jiwnande. An woni jingande. Ko noon alhaali on wayi. Naam, yo eto ɓe yaha ka janngetee ton. Ɓe yaha ka waajetee ton. Inchallah, Allah sanday ɓe. O toro Allah kadi yo Allah fewnu ɓe. Goɗɗo wi wo ko chauffeur jo transporteur. Ñande woy mo e hoore laawol. Ko himo yaade ma himo arde. O wi haray passager ɓe ɓe tawata ko wonde yahata ɓen, ɓen no newna uytugol. Kanko noon ko e hoore laawol o woni. Yo Allah ɗuyta, yo ɗuytu. Tanki mo e hoore laawol. Yo ɗuytu. Hokkiti laɓe, yo ɗuytu haa hewtoya. O yimmito mo artude, yo ɗuytu haa hewtoya. So yahi o hewtoyi, o fokkiti kadi artugol. Si woni ya ara, yaha ara. Si mo faala ɗo wonay ɗo lebbi ɗiɗi, lebbi tati. Hara o heɓaali waqtu timminaaɗo. Na problème. Hitaande nden fof, si tawi o ñiiɓaali balɗe tati e nokkuure, problème alaa, yo ɗuytu. Na ella. Ɓe wi julde ko farla. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Hari waktuuji ɗi fof ko dar ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka. Ɗiɗi. Julde, yani ko ɗum woni original, ko ɗum woni lasli on. E julde seteejo on accaa ɗon, so wonaa futuro. Julde wonɗo ka mum ɓeydaa. Ɗo tippude e ɗo, wano Hanafiyankooɓe ɓen e Zahiriyankooɓe ɓen, ɓe wi ɗuytugol julde seteejo o, ɗuytugol julde ko farilla. So o timmini julde boni. Imam Malik jogii riwayaaji ɗiɗi. Ko ɓuri sellude kon, ko wonde ko ɓuri moƴƴude kon ko yo ɗuytu kon, so timmini julde ngara bonaani. Ɗum ɓuri sellude e riwaya Imam Malik o, mo woni ɗon Imam Ahmad, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Yani ko mi faala wiide kon, ani ko ka lasli o woni. Na fuy, yo ɗuytu. Woɓɓe wi'o ko yimɓe ɗiɗo hawti soodi otowal, ko ɓe gollira. Goɗɗo e maɓɓe no gollirande ɓe ngal. Jooni si Lislaam on no yamiri, no eɓɓi no ɓe senndirta, kaa ko no ɓe haalde ɓe fottiri woo. Ko no ɓe haalde ɓe fottiri woo. To noon, si tawii ɓe fof ɓe fota ittugol mbuuɗi, to noon ko ɓe fotu. Kono golliroowo ngal on, lakkere makko nden ittete. Ndaarete, a, mono gollirde wano ngal otowal ɗo, lewru ndun himo haana yoɓeede haa saabakaari. Ɗum ɗon itte wallineɗa. Fereeji ko oto on ɗumanni kon fof, ko naɓa entretien, ko poliisi nangi, ko ɗuma, ɗum ɗon itte wallineɗa. Saafi noon ko lutti ɗon kon, ɓe fecca e hakkunde. Naam. Si toon ko noon, ko noon Lislaam o wi, si ɓe haldi ɓe fotti jooni, oya wonɗo e gollude o, e problème alaa ko woni e gollude kon o okki, jooni haray ko ɓe senndu fof, ɓe fota, ɗum kadi Lislaam haɗa, so tagi. O goɗɗo ko emo janngude, ko honno o gerta haa o hunjoo darsuuji ɗi o woni e janngude ɗi? Ko yo refto moƴƴi. O anndi enen ko en maandito, ko naa en wonɓe hunjaade koy. O wiya ɗo jooni ko min haqqille ɗen wela, mi yeggitay Alquraan ɗo, mi ɗumanata mi yeggiti. A janngi laabi 10 tun, a ɓowrini, a sikki ɗon, a sikki a hunjike, a ɗayni hoore ma. He Alqur'aana, a wayra aɗa humi, tawa ɓortino. Ko moƴƴi sifa ɗum, nde ɗan rewtoya e mum, hara na e tumbere jama. Ina ɗum yaha yilti to, maatingol ngol waɗa e moƴƴi. Ko haani kon si tawi a janngi page, a janngi mo jon laabi 15, 30, a hunjike. Karamoko ma dartaniima, on mbii Qur'aana on, a janngi, karamoko ma wii ɗo ko ni, a faljaali. Ko ɗon non haanɗa janngude laabi 200 maa 300 kadi. Fii non jooni yo fenndo ka jillondira e ƴiiƴan nan, fenndo ka ngaandi. Kono a wiɗo jooni tum, ay, alhamdulillah, a ƴetti kam, ɗum mani ɗo haa a cippini, a faljaali. Inna a hunjike. Hee, tuma hawtuɗa tokoraaje ɗen, a yewta tun ka sela. Wa ila Aadin, wa ila Samuuda, wa ila, wa ila. Tuma hewtuɗa ɗin wo, Qur'an no habbi ma ɗon. Ka mutashabihat. Idan, hunjagol ngol, dokkal no nder ton, kono wakkilaare kadi no nder ton. Kono fii yo ganndal ngal tabutu ka haqqille ma, a wonay hulɗo Allah. Rentoɗa waggol bakkatuuji. Ta ndaaru ko harmi, ta heɗo ko harmi, ta waɗu bakkatuuji njan. Ittaqullah wa yuallimukumullah. Sa tawi a renti, hi hoore ma e waggol bakkatuuji ɗin, ndaara non waqtuuji ɗi tawata, fewno ɗon haqqille ma ɗen no deeƴi, ɗe alaa e yahude ka julayaagal ma, ɗe yahude ɗum ɗo, e yahude ɗum ɗon, hiɗe concentré e jannde nden. Wakkiloɗaa ɗon, janngaa ɗon buy. Wano jemma, ma bimbi subaka, ma si tawi deƴƴiti e ka ñalorma, ɗum ɗon ko jeyaa e ko tabintinta ganndal ngal, toroɗaa Allah non watta hawre ɗon. Yo Allah okkore ganndal ɗuuɗungal, tawata laɓɓinani Allah annuyee on, mo anndi ko sabu makko wonɗaa e janngude ko fii no faamiraa diina makko kan, gollitiraa. Naa fii yaa heɓu martaba toowuɗo, ma heɓa e ka fonction publique, ma ɗum ɗo, e ma ɗum ɗa. Naam. Haray en torii jamaa on ɗo, ɓay en kañinta kaɓe maa kañiyen ɗo, e kala faalaaɗo naatude aljanna ko maa o jannga. Ko ganndal ngal woni laawol naatugol aljanna. Haray ɓantoɗen karamokooɓe ɓen jannga.